Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande noon jiɗɗen kadi ko jokkude nde wonno mi habrino on masɗe pularɗe. On gandi ko wiyete masɗe pular. Hande noon eɗen janga ko masete ko. Aada yaruno ko janga ko alkule ha gayna gadda masɗe, kono pular adorto ko masɗe ɗe nde wonno masɗe ɗe ɓuri famɗude on saha yettoma law mbawa yiide ɗe, mbawa sernude ɗe jangde ma kadi yaawa. On jii ɗum ɗo wiyete ko ba jangen hande kadi alkule 5 jangaten hande. ɗum ɗo wiyete ko ba, ay ba ko jangete hen ko to bange ba mawɗo ko ni foti. Sa jangiɗo a waawiɗo andu a serti ko wiyete majjere ba. ɗo noon ko ba woni ɗo. Joni hono mbatta ha wonta ba? A wattanmo ndani. Ay ko ɗo mbawata dañde ba. Kofal ngal sa ƴeewi dow to ene hofori bange men nano, ko ɗum serndi ba'o e ɓawo. Wadde ganda ɓa mawɗo ko ni wayata. Binda ba mawɗo, binda ɓa mawɗo. Sa windi a wawi on saha jokka ganda ca mawɗo o ko ni wayata. Mi anda kala nde jiimi ko wayni ene wiye ca. ɗone ko wayni ko mi anda ko ɗum wiyete da mawɗo, ay da mawɗo. Ay ɗo ko da mawɗo woni ɗo. Joni noon holno mbaɗanmi ha wonta ɗa? Wadde ko ni mbaɗanmi ɗum. Ay to bange dow to kofal nanton ene fayi bange ma nano, ko ɗum serdata da o e ɗa o. Wadde kaɗen ɗo en keeɓi 5 ittuɗi. Hankadi garanen ba tokoso. Ay ɗo saɗa winda sa dirtini tan ay wonta ko mawɗo. No mbatta ha won tokoso? A waɗan ni ha gayna bawo ma toɓɓel ɗo yeeso ɗo, ɗum wallanma. Ay sa waɗi ay yaha yeeso, ayde taw wontani mawɗo. Joni noon ko ɗon wiyete ba tokoso o. Hankadi a andi ba mawɗo e ba tokoso. Joni noon sa waɗi ni ko mawɗo woni ɗo, tokoso no wayata mbatta ko ni tan. Ay joni noon ɗo ko dow kofiɗa kofal ngal fayi ko bange ñaamo. Tokosal ngal kofal ngal fayata ko bange ñaamo. To fayi ko mawɗo o, kofal ngal fayata ko bange nano.
nden noon a yii ɗon ɓa mawɗo e ɓa tokoso ngara ɗo woni ca tokoso ko ni wayata wadde joni a andi ca mawɗo o a andi ca tokoso o ɗone sa waɗi ni ko ɗo woni da tokoso mo dow o ko da mawɗo wadde a andi da mawɗo a andi da tokoso ɗone kañum woni ɗa tokoso wadde a andi ɗa mawɗo ɗa tokoso gasi hande en keɓi 5 joni noon an jiɗɗo saggitade saggere ma mbatta ko 00 221 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 on saha mbaɗa yaya ndaɗi mbaɗa ɗon li yiɗo mbaadi on saha jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa saggere ma ngara caggitoɗa saggere maɗa a faami a saggani noon ko ɗum jinmi walla goɗɗo jiɗɗo naatde e jangde he oto rewata hawa naata numéro o nan ɗon o waɗa 00 221 77 906 14 81 o yiya WhatsApp men o ara o haala inde makko o haala yettode makko o nanne o janga ni foti somo janga noon ko 400 waɗata o wawa arde o naata ka biɗe ka jangowo alay saago ma mbaɗa mbaadi jangde nde ɗum noon hande eɗen janga ɗeɗo alkule 5 yenta e jangde ma jangunoɗa gandal ma yaawa ay ɗo woni ba mawɗo e ba tokoso ko ɗum ɗo tan jangete e ba pular fuɗɗode ha wortode bamum a gayni ɗone ko jangete e ɓa e pular e hewde ko ɗo haaɗi ɓa mawɗo a jangi a wawi a serti e majjere nde ɗo woni ɓa tokoso a jangi ɓa tokoso a wawi windu a gayni ko wiyete ɓa tokoso ay ɗo ko ɗo wiyete ca mawɗo o sa jangi ca mawɗo a wawi wadde ɗone ganda ko ca tokoso wadde ca tokoso ma nani hankkadi a andi ca mawɗo a andi ca tokoso ɗone ko da mawɗo ɗo ko da tokoso so ɗiggi hankkadi a serti e majjere da ay ɗo ko ɗa mawɗo ay ɗo ko ɗa tokoso wadde sa yiɗi jangde ma yaawa eto andude kala alkulal gandangal bindangal mbawangal wasa hewde 5 jaraten ay ɗo ɓa ay ba mawɗo ba ɗo ko ɓa ɗo ko ba ɗo ko ɓa ceernda hakkunde ba e ɓa sa yi ko wayni ba sa yi ko wayni ɓa ca mawɗo ko ni wayata ceernda hakkunde da mawɗo e ɗa mawɗo ɗo hakkille ma wona ɗo mbawa serdude hakkunde da mawɗo e ɗa mawɗo
wadde karfaje ma mawɗe ko dow gonata lesto tokose ɗo ko ba tokos ɗo ko ɓa tokos ɗo ko ca tokos ɗo ko da tokos ɗo ko ɗa tokos janggen ba mawɗo ba tokos binda ɗum janga ɗum ɗo ko ɓa mawɗo ɗo ko ɓa tokos janga ɗum binda ɗum ɗo ko ca mawɗo ɗo ko ca tokos janga ɗum binda ɗum ɗo ko da mawɗo ɗo ko da tokos janga ɗum binda ɗum ɗo ko ɗa mawɗo ɗo ko ɗa tokos janga binda certa e majjere wadde kaɗen ɗo kadi hade hewde alkule mon joyi nan ɗon on kollama mawɗe tokose sen jarini so timmi tan hankadi en jalti e majjere ko wiyete alkule pular ha laaɓi cer on saha noon natanen renninde on saha so gasi tan kala ko bindanmami ka jangowo sa heppi noon a heñima walla a yewi bolle ko ɗum fof mbaɗa ɗum jangete ɗo jangata kala janguɗo ko ɗo rewi ha wawi hoto heɗo ko yimɓe kalata ko an heɗo jangde ma jangu an jangu tan mbiyeɗa an noon ɗum ɗo a wawi ɗum hoto bonnan ɓe mbawan tawɓe a wawi sabbo tan gonda e mabɓe aɗa fiito aɗa ƴewto aɗa fiito ha min gayna wallodirde mabɓe haɓe jetto e wawde rendinde on saaha payne taro taw eɗen ndendi eɗen ndeeji eɗen janga jangde ala luural jangde ala duko ko jangde adduma so janginoma e janginma heed caggal makko o holluma o walluma jiya lawol ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko mballinaɗamo o walluma ha mbawa jiya lawol a faami ko ni woni jangde kala ka anda hen ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiya lawol nden noon wadde windami hande kadi haaɗiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina an jiɗɗo noon nadde hen kesso mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o alarba ma kadi mbaɗa hen so Orange Money so Wave nelda yetto en nanne kees meɗen an jangowo hoto yaw wadde alarba ɗaɓɓa hen barke yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen wassalam